ñaagu koye men to darne meɗen e pinale gollal bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe daroɓe Ayaw-kiji TV mone mon kala salminama inde mum e yettode mum caggal yettude Allah ko julde e rasulullahi sallllahu alayhi wa sallam en jetti jomiraɗo subhanahu wa taala dokkuɗen tigui hande ha mbawɗen joɗade ɗo hande oɗo ñalawma ko noon tigui jettirten jinnaɓe men jetten kadi seeranɓe men woni hilifaɓe men diine en jetti bandiraɓe kala ko noon kadi jettirten bandiraɓe ɓiɓɓe fulɓe daroɓe Ayaw-kiji TV jamma ñalawma suba kay kihiɗe eɗen daara keppani ko kaɓani ko yaltika oɗon jeeɓa oɗon mbaɗa hen commentaire jettora min tedduɗo timmuɗo faade moɗon sikki ala en jettima jonde pinal hanke hande jonde pinal hanke hande ko Tidianatou Sarr guiɗo moon sehil moon guiɗo fulɓe kala on tigui addanta moon nden yewtere hande kadi en gadde en gaari e mbadi hisiri en gaari e jonde ɓimmu yummu en gaari e jonde pulagu en gaari kadi hande e jonde nde ganduɗa nde poɗɗen joɗade nde wonnoon so wiyama ruttude teddungal neɗɗo kala ene hani ruttude teddungal so tawi ganduɗa waɗanama teddungal en jooɗima ndeɗo jonde hande wiyeten pinal hanke hande wari kalten ko sen kaali konngol français mbiyen hande garɗen ko wadde rendre hommage woni kalajo gorko pullo eɗen gandi tigui ha bada en mbasata kalɗo jooɗiɗen en kalan haala makko ɗo darɗen fo en kalan haala makko nde wonnoon ko kanko waɗi ɗum nde wonnoon leydi kay wawi ko ñamde tew kono wawata ñamde golle e balle ko ɗum tigui heddoto ɗum noon tagui kala ɗo jooɗiɗen tigui en kalan o woni gorko pullo baɗɗo koɓe waɗi koɓe mbaɗani woni kalajo so tawi en jooɗima jonde wadde rendre hommage kalajo en jewitide oɗo debbo pullo woni debbo gawlo so tawi o yimi ene weeli so mumi kadi ne weeli so wiyama holon lewru ala fayore la grande diva woni banaje kodda o ko debbo mo ɓulɗo Kumba oɗon gandi kala ɓiɗɗo pullo mo yimani ene daña hen beltare nde wonnoon so tawi a heeɗima jimol ngol yurminahi ngol jalnahi ngol woynahi hangol manki banaji noon so tawi a heeɗimomo foof ma dañ hen belamma ma dañ hen ko yurmini ɗum noon banaje kodda debbo mo ɓulɗo Kumba min mbima bisimilla ma ɗo e Kindi TV ñande foof hamen mbiyannoma bisimilla kono hande ko bisimilla hakkude jonde ɓi yumma joƴƴinmaɗo hande hamin gandi kalaji o hakkude ma e kalaji o wona hakkude debbo gawlo tan ene wonde dimo muɗum tigui ko ceylagal e ɓingu yumma so tawi noon min jooɗima yidde ganduɗa haalde kalaji hunde somin noddima mbeɗa sikki ko hani waɗi ɗum noon banaji kodda bisimilla ma konngol men e yeeso ma mi salmitima monde entier o foof min mbiyami no kewmi wiide ni tan ko monde entier mbiyami min banaji kodda Tidianatou mi salminima kadi mi weltanimama no fewi ko neɗɗo dañi foof noon yo yettu Allah e nelaɗo muɗum yetta jinnaɓe ɗiɗo kadi mi yetta joom gallam no fewi par ce que sabu ko foof kanko kadi bandiraɓe foof no salmini ɗum mataw somi haali ɗo aduna foof ma heeɗo kadi aduna foof ma nan seeɗa belɗo noon ko seeɗa belɗo eɗen mbiya tan yo Allah ɓumna mo mataw ko sikki tan ene haale huno ko kono to wonto ko toon woni foftorde makko Ablaye nene wuulo e beeɗel aljanna par ce que kanko sakki ɗum e aduna makko o fewni aduna makko o gayno fewni laakal makko yo Allah yurmomo yaafo ko noon tigui banaji kodda Allah jarama noon bandiraɓe hande on battanga hagguillaji mon no fewi mon jiiɗo ko yurmini mon jiiɗo kadi ndeysan ko weeli en beltanima o woni Fatimata noon garduɗa en beltanima o woni Daouda Dia joguiniɗo en guitare o joni en duttoto banaji tan hokka en morceau mbawen artude gunni yewtere he jawale moɗon e monde entier jawale moɗon ayo podornaɓe Ablaye Dianon omo jayliman Dianon ojo Maram Jayba Fouta hooli mama
media kori mama aga ya bonani jike Ablaye Diano ulan ko hamma bewde ili solu malu filio dare lady yo fili solu malu filio dare lady demet wala Lokalle Ablaye Diano Ablaye Diano kala jogo hamma wali miskine be amahi jumaji rasile bijata moja elimanja filikalu maru filio darele kala jonanka Ablaye Eliman Allah wari puri ko yimɓe mari ngande gito wala seeɗa belɗo Ablaye Diano filio filisalu malu filio dare leydi ana bonnata jike Ablaye Eliman kala jonanka kodo hati mama ko bundu hati mama futa fo hati mama azi Arab kala jonanka ko seri jare misago bandu acha Eliman ko bandu Mamadou Eliman alasan wamon ande ayewa makidoma eri bojel job no koni anga ayewa makidoma Mamadou Eliman bandu Amnata Eliman bandu acha Eliman futa fo ya kori mama Ablaye Diano ko yalla bum naneto ulo dano epele la janna yo bisalu malu yo darele tigi banaje koda ndeysaan yirmanima kon ɗon tigi min gandi hakkude ma Ablaye tigi nde jimɗa ɗum fof ɓerde kecciɗen gati ko hunde tidde komin ɓuuri teskitade banaje hakkude ma e Ablaye min jii ko ɓooyi aɗa yima ɗum kadi min jii kadi e Ousare Ablaye he min jii ko heewi kalɗo vidéo makko tourni tawete ɗon tigi dande ma ene fawi hen aɗa yima min jiiɗi ko kalna min seeɗa hakkude ma e Ablaye ndeysan ɗum ma welam no feewi par ce que hakkudam e Ablaye Eliman hunde fof taw ko sababu o kalta zone am filio Dawda mi haalda e bandiraɓe mi haalda e aduna o kadi keɗo banaji kodde ma to Ablaye ɓooyi yiilade ɗum ma to hoddira koto sehilam goto ne wiye Binta Seck Binta mo ba mawɗo on woni ko Paris la France e cakkitolam yaade émission jeela o wi kam banaji hande de yim pullo ma Ablaye Eliman par ce que ko neɗɗo jiɗɗo ma jiɗɗo voix ma kadi ɓoyɗo lamnudema e tottimo numéro ma mbiɗa andi sa jippima émission ko noddowo eyyi minen awluɓe noon min jahan min dagoya e bureau ji par ce que ko ɗum woni métier jamen mais min so welama mbiɗa wawi wiide ko Ablaye yiili kam ha yiiti kam min banaji ala noon ko woni hakkude Allah e nelaɗo sona yidde ko nden yidde woni hakkude Ablaye Eliman Dia mi ɓooyi arde Dakar kadi Ablaye alamo waɗanani fodde togui ɓundu ha Fouta kala ñeeño walla kala gawlo biyaɗo Ablaye hokkani gonɗo ɗo e Dakar yo nofuru mum taƴe awluɓe hewɓe jaaden noppi kuntiɗi min noon mbiɗa andi ko min sakkiti
Ablaye Dia lewru korko ndu ha maayi mi yaltani damar gallam yiiloyaade goɗɗum min mbaddi foddeji kewɗi e ko debbo ko gorko dasata ko ɗum woni min banaji kodde ko dasami mi nanna e gallam fof noon ko grâce à Ablaye Elimane Dia ndeysan e yiiɗi wallude kam mataw projet ji kewɗi ɗi gonno yesso amen o noddi kam bureau makko pain jaami 15 heures waɗi kam recevoir mi tawi toon sehli ko ɓiyyum makko no wiye Alsane War o sehil makko no feewi mi haalnimo haajam Ablaye itti ko lelnata leeɓol gawlo ko enveloppe tekkuɗo o wi kam banaji kodde ya kumtata haaju ma aɗa andi kam Tidiane yet so lewru korka darima awli ɓe jiyata kono jaaha sukara korka min hay somi nani haala sukara korka mi fottam mbajjumi lelo mi yahani joom gallam yahani seydi Dia makko korka ka maayi o vidéo mo jiiɗa ɗo mbiɗa andi après ma ar ko kanko ɓami téléphone makko ko dimo noddata gawlo noddata dimo julmo wuuri mais min ko Ablaye Dia noddi kam julmo wuuri omanoyi kam banaji fen gara ko leliɗo happude maayiɗo e warde hoore foti Ablaye Dia noddi kam téléphone julmo wuuri kaftimi noon lukmi ɓiyam o filmi ko ala seedantagal fof moƴƴani jom momi julmo wuuri ha gaynumi o wi single am hay vocal uji makko nen ɗo e portable am mi jaɓani ittude hen haydara julde korka nde 3e jour julde korka natmi studio ɓammi single Ablaye Elimane Dia on woni vidéo ji mbaɗɗoji jiltoɗe e monde entier heew bel ko on woni premier single mo mbaɗanɗa on woni premier am hakkundemi Ablaye Dia single mo mbaɗanmomi ndeysan banaji hokkimi morceau ko waɗi ni ya dawɗo kam seeɗa ko waɗi ni e ko waɗi ni ya ko Allah waɗi ni jomiraɗo waɗi ni no ande guiɗowo ana waɗi ni kale mo waɗi ni ko Allah waɗi ni ya guiɗowo ana en jaɓi Allah a enelaɗo muɗum mo jelima jano e waɗi yewede Ablaye Dia o komo maram jeyba a seri jeremi sako a ko Allah waɗi ko waɗi ni e neɗo e miijo muɗum neɗo e miijo muɗum a jomiraɗo e balle muɗum neɗɗo e miijo muɗum neɗɗo e miijo muɗum neɗɗo e miijo muɗum e jomiraɗo e balle muɗum hay konngol kala ma jomam wele jokkita ko seeɗa belɗo hakkudame Ablaye Dia en jaɓi Allah e seeɗa belɗo Podor yakorino mama an kaya bonnani jike atasata yakare e Ablaye Dia mimmiɗo ñaago jomam mulaɗo jatigima komo jelima tayo e Ablaye Dia ko waɗi ni jamanu naniya e jamanu fele jamanu nani
seeɗa belɗo hakkundame Ablaye Dia ɗo ɓoye ɗo Ablaye humti haaju ɗo ɓoye ɗo Ablaye ñawdi joote hakkunde timo e gawlo Ablaye mi jaarima o waɗi ayo demetnaɓe mi alfini on gawlo mon gawlo kala jonanka ko Ablaye liman atrasi proséji biyeji makka ko laabi Podor hakkunde Podor e Demetno batte ma neni ɗo ko waɗi nalda e Tijaniyatu ko golle balle aduna ko golle balle mo gollani nanata Ablaye golli wande Seri jare misako man wacae ndeysaan ko waɗi ko noon tigi banaade Fodda ndeysaan oɗon gandi ɓernde nde hecciri ko noon tigi ko seeɗa belɗo kono mayde ko laawol wuurɓe nde won noon mayde kadi ala jasirgal kalmo taga wonki sora fittandu tigi ma meeɗa rawde oɗo ñalawma ɗum won Ablaye Elimane Dia julɗo kala ene ñaago dañde ko dañi ko so tawi ganduɗa a wirnima bande en tan ene mbasanoma omo wawno wirnade taw ko awluɓe tan e ñeñɓe daari ene kaala kono tigi en ko jiiɗen hen ko e ko darɗen ko jiiɗen ko bandigue en gadi mantudemo bandigue en kadi gadi haalde wuuro makko adi settanademo diwan makko fof adi settanademo nde ganduɗa ñeñɓe awluɓe kadi cettanimo ɗum noon ko moƴƴere tan julɗo kala ene ñaago dañde oɗon ñalawma nde wonon mayde ala jasirgal ɗum noon en mbimo Seydou jaajo Allah ɓumno toon yiye makko kanko e mayɓe julɗo kala ɗum noon ha joni kadi koye banaji tan garteten ɗon en calminan bandiraɓe mi salmini Samba Sène toon to France o woni joom Dakar Musique salminama juurama mi salminan mawnam Kadidje mi salmina Coumba o woni tokara nenam Coumba Diako to France en calmini bandiraɓe kala e juurima banaji min ji a waɗi dimo kadi clip joɗɗo clip kadi baɗɗo cosaan baɗɗo kadi pulagu machallah darde makko e clip hano clip o waɗiram ndeysan Tijaniyatu ko ɗon gonnoɗen mum affaire single o nde single o waɗa mataw ko aɗa andi tan rewɓe ene keewi lelkinogol wona lelkinogol ne ko mbanmi single min même pas 3 mois mi ɓadnoɓe kam tournage ɓe mi yeehi mi haalniɓe haala clip Ablaye Elimane Dia o e kokki kam rendez vous ko neɗɗo e miijo mum ko jimmi joni ko jomiraɗo e balle mum eyyi joni noon ɓe totti kam rendez vous hawri Allah waɗi hajande kono koye tournage Ablaye Elimane Dia gonnomi min keɓani yettodirde mercredi totti kam mi hollima message o nen ɗon mercredi o wi o fonno wadde kam recevoir hawri taw o rafama eyyi mataw miɗen mbiya hami tan ha jandi yetti kam min banaji kodda affaire clip makko kono koye clip makko e tournage clip makko gonnomi wonno hakke son ono Ablaye yidiri son o a yii janaysa makko montage uji ɗi fof joni ɗum ɗo ko tournanno ko fof wona e clip koko film clip waɗaka wona fof ko single o tan ma to voix o eyyi voix o tan pawano ɗon e ɗum ɗo image ma tan montage uji image Ablaye ko ɗum ɓe mbaɗi hen kono waɗano ko clip taw clip o suwa waɗe koye affaire clip o noon min banaji man ƴettu décision am complète min tan banaji mi waɗa clip makko par ce que single makko waɗama pari omo jooɗi o heeɗi makko ɗum so huɓɓi oto makko tan wonata koye heeɗade single kala ganduɗo Ablaye en andin heɗɗo single min jii kadi ɗo mbaɗɗa basé bullade cuuɓ joɗɗo aɗa dari kadi aɗa yimo kadi ko kanko kaldan noon on noon woni single Ablaye Elimane Dia on woni filio ɗo eɗo ngabbate oto makko ɗum ɗo ɗum kadi ko single o fof ko ha hande ko morceau goto ko on rullata e monde entier hakkude men Ablaye Dia
holko wawno sakkidema e ganduɗa e banggue musique ma ko sakkiti kam ko heewi par ce que nde jaami toon mbi min koye ar tan dillammi miɗen ɗo noon miɗe luwi nokkam komi gawlo ɓinguelam gotel e joom gallam minen gondi mi haalnimo projet jam foof mi haalnima affaire art o puusi kam en no feewi par ce que koye art jawmi Ablaye ne yiiɗi gawlago oyi kadi min voix ma ene ɓooyi welde kam kadi miɗe ɓooyi yidde yiidema sababu o ko belɗo waɗi ɗon présenté seydam makko ɓe o yii ko sehil makko ne France ko on wadde kam e o yo laaci sababuji belɗo ne mi wi ko seydi sek makko kadi hannde sa yimi yettudima e Ablaye Elimane to jettimi ɗo neɗɗo watta ubbunema ko kanko o itti o totti kam ko tekki mi haalta ɗum noon Tidiane yetto ko lelnata leeɓol gawlo ko enveloppe tekkuɗo o gudditoni ɗum ko dow daɗɗu tam ndeysan gaynumi naati nen ɗista joom mbanmi foof kanko noon ndeysan o heppani clip o joom gallam ne wawi settanade kam koye télé jooɗimi jamma fof hay joni o haalni o jamma foof Ablaye Elimane Dia waɗan message somi jaabaki waɗa téléphone mum appel omo jogui groupe goto ne wiye adepte jamma hedde 23 heures o waɗi kam ajouté groupe adepte mi sikka ko min tan woni hen gawlo aɗa andi on mi wawa yobde ɗum ndeysan yaawi boni weli law boni law mais ko Allah golli foof e jaɓat kadi anniye makko min mami joftini ɗum min banaji kode ndeysan mi waɗa clip makko mi waɗa ɗum télé tourna partout dans le monde holko konngol ma sakkitgol mbariɗon haaldude konngol amen sakkitingol haaldude c' était un mercredi waɗi kam message min noddi mo mi insiste ndi ɓiyamo nda noddanam Ablaye kawma Ablaye o wi kam ne woto windu noddum an sa noddimo o ƴettat ñande mum noddumi noon mbimi ay une semaine hannde ko ni watta somi noddimo tan yata watta ko tuttude après waɗi message écrit o windi noon konngol amen cakkitingol o wi kam kanko banaji je suis toujours malade mais après ma waɗam recevoir bureau o sakkiti windude o wi kam ko mercredi à 15 heures min noon komi gawlo kono wona noon liggortomi mi wawa yaade e bureau dimo miɗe daro taw mi waɗaka recevoir ma totta kam heure ganduɗa somi are bureau jomum ne wiya kam banaji arnat mbaɗmomi message noon o jaabaki nodditmomi o jaabaki ha woni 3 jours mercredi paasi ɓenni mercredi mo hokkuno kam rendez vous o mi yiyanimo o nodditmomi o waɗi message écrit o wi kam o sellani Ablaye nanni affaire muɗum ko taw hankadin sankima on mercredi nde nanɗa Sankare Ablaye holno waɗa mbiɗa fawgi balɗe tati cikkata komi jiiɗo Sankare Ablaye Elimane joom gallam wol seeɗa ɓiyam ne waɗatno bac mi yejjiti bac ɓiyam ñanamo résultat yaltanno ñallumi ko fawgude ko ɓiyam ƴetti téléphone muɗum yi eɓe mbaɗi hen photo makko eɓe mbaɗi hen bojji o noddi joom gallam ne leeli suudu wonnomo andi mbiɗa rerde Ablaye kadi Ablaye mbiɗa horsini ɗum ndeysan o noddi joom gallam o wi ar on ari o holli ɗum photo o on wimo i ko kewi o wi kaw Ablaye est ce que sankaki Malik wi daro mi addo e téléphone yumma o so sankima tan ɓe mbaɗani adepte o ari o suut téléphone am ɗum fof miɗe leeɗi Tidiane to ɓe nawi téléphone o bowal o daari adepte o yimɓe ɓeɗe goya hen kanko ɓiyam o wi nenam aɗa andi wona ɗumin ɗo noddumo tan kaala joom gallam yetti tan wi kam ummo an mimi an ko woni o wi kam immo hankkadi sukaɓe fof pini mbimi mate bac yalti hakkillam yeehi koye bac ɓiyam o wi wona ɗum o ron kadi kam immo noon o wi kam bébé an Ablaye Dia sankima de ni waɗi kam perturbé no feewi affaire o ha hannde ne jaggi kam noon ɗum rewi kam ha hannde filio mi yiiɗa yimde filio ndeysan par ce que mbiɗa anndi o waɗi filio ko fond de cœur makko ndeysan e ko noon tigui banaji kodde en keeɗima tigui témoignage makko mo addanen to Ablaye Elimane Dia o hokka min kadi morceau goɗɗo mbawi kole ñimina mataw oɗo morceau beltinirten ɗum ko Tidiane Yatto a addi Mali Sadio de jeyi ɗum ko waraba en sa nani waraba noon ko wonɓe maayo ɓe mbi Allah jeeyi maayo subalɓe jeeyi laana ɗum noon woni Mali Sadio ko waraba noon minen min mbi ɗum ko barodi andi subalɓe ko barode ɗum noon Tidiane Yatto aɗa weltiniri e Mali Sadio iya ndeysan hakkillam doga kadi e moƴƴo Mody Mbodio kanko sababu wanno ha garmi ɗo hakkude mo Tidiane Yatto Aissata Mbodio madame Sy gaƴo weltinirimo e Mali Sadio ye Mali Sadio Mali Sadio Mali Sadio jalima mbete
hol foko hamma bewde hol foko hamma tuurde lamɗo subal ɓe tijaniyatu sa danejo jaka an kaya dannata sagata wima jam ñalli ye malisajo bede doliyo doliyo ye doliyo doli doli be filanilla doli be sabanilla ye waraba waraba Allah jeyno maayo subal be jeylana memina yo memina ay sada moj ko mojo modi moj jamma ko medi welde jamma mene belzik mango ay sada holli mi wawde mambete bayen jafan mango kawen ton ummu gajo ummu ko ma bewde unere tijariyatu iye hafsatu konte mojena ba konte onde ko yeri mayam mo yarani debe sago mbaɗo kono mataw ko nokkale ɗon ko gasi ɗon noon sa yimi malisade tan en calminan mataw subalɓe ɓe foof salminan kadje je en cila mawɗom Aissata Mbodj toon to Belgique mawniraɗo moƴƴo mo wona haside salminama en calmini Diarra Doumbéya bandiraɓe foof kadi calminama goto fof eɗen jiiɗi haalde inde mum e yettode moon koɗo ɗon gandi noon heƴata noon en calmini tan bandiraɓe foof banaji holno mbaynotoɗa bandiraɓe tan en guddan yewtere nde kam kole ñimmina Dawda mi wayno to bandiraɓe ndeysani weltade tan e oɗo émission hande ko noddirɗa kam ɗo ko français wiyata ko ene waɗi kam plaisir no fewi mbiɗo welti hen ndeysan par ce que ko maayi ko mi heɓani nodduɗo kam pour hommage à Ablaye Elimane Dia te ɗum ɗo mbiɗa yiɗi ɗum ko no fewi par ce que so neɗɗo waɗanima moƴƴere tan tijaneto e wata maayi tan deƴƴa so waɗanima haale aduna so maayi kadi ne yiiɗi haalede haala pulaar mbiyata guiɗo añere weeɓani bien ɗum noon ko guiɗo yesso kadi ko guiɗo caggal kadi Ablaye o duusi kam noon par ce que ha hande mbiɗa ñama e barke Ablaye noon jarama tigui tigui banaji ko weeli yonata ko noon Alfayidare wiyata so wona ɗum mbalen ɗo ha wiyata jarama Dawda jarama Fatima bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe ɗo e yesso haalirde he ko sehil moon guiɗo moon guiɗo fulɓe kala Tidianiatou Sarr debbo mo horlorde Sarr nen faliɓe duuɓi jeeri heɗorango e mawlorango jaggal noon to kaɓino to ko Ndeye Fatou Massili catralo darɗo oga banggue bandiraɓe jaam funnague jaam hirnague jaam dow jaam less jaam kadi ɗo hakkude ɗo enen yimɓe fulɓe kala mbawen hedde hen ha saaha goɗɗo so gueno ñaawi koɓe wolde pullo iranama ayle pullo iranama ayo kala donanga pullo iranama ayle pullo iranama o jamma meɗi welde pullo iranama ayle pullo iranama omo jamara jayba pullo iranama Ablaye Elimane pullo iranama jiloyoɗen di magu koye men jiloyoɗen di magu koye men to darde meɗen e pinale gollal